yeɓiyankoɓe pindi TV ha tengte yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa on calminama moni kala indimo yettode muɗum eɗen jooɗiɗo e Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo mo mafre walla mbiya degole taweji mo gamɗen jooɗoɗade mo puɗɗiɗen joodade gande ɓaleɓe guila radio ha yetti télé ɗen jettama ɗen jarnomo yettude dendagal rewnoɓe ɗo e jogoɓe arde foof Djiby Dieng jogui caméra o Ali Fall woni monto Alaji Moussa calmina bandiraɓe en calmini bandiraɓe fof en calmini en juurima Europe o e Asie o e Afrique o fof en calminiɓe en mbiyaɓe kadi eɗen ñagonoɓe korko jaam moƴƴere e yettinde korko men e dow jaam a jarama ceerno Moussa no waynoɗe ɓe wayi ɗo seeɗa caggal nde ñalɗi bannoɗi kam to taweji yettudema e jarnadema jignaɗo baɗanaɗo mo mbaɗanɗa o banda fof beltima hen jetti degol e jetti taweji fof jetti kala arnoɓe jetti kadi khalifa o Cheikh Djibril Ba mo ganduɗa ko khalifa diine Darou Dagana gandomo Allah hokki gandal lamgal jongal bangal fayida tawtere on ñalawma ardade on ñalawma ko kalta eno ɗemen nadde safuji ɗi eyyi ko ɗum weltare tan e dañde jignaɗo men poɗɗon e jignaɗo on ɗon daña kadi ceerno men kadi poɗɗon Cheikh Djibril ko ɗum yettere Allah ko ɗum yettude Allah no feewi kadi koɓe bandiraɓe koɓe enɗam kadi ko almude e ceerno mum goni ɗon ɗum noon ko wawi hen wonde foof enen kam ko weltare tan wonanta men a jarama Alaji Moussa ade men nadde e yewtere nde en calmini musidɗo men biyeteɗo Saydou Wuwo sa welama mbiya Kafou Bakel hanki gandaɗo ɗon taweteɗo ɗon Pulago foof nan ɗon e gandal fof nan ɗon ɗo Kafou Bakel ɗo woni wo asde jeeyi ha toon kono hande o ko wo Cheikh Sidaji Dine Ba Medina Gounass mo galle mum woni ɗo e nokku men biyeteɗo Golf en jettimo jarnimamamo kanko woni sababu yiide musidɗo men guiɗo men jinnoɗen guila hanki tawi wona hande gandu kadi joɗɗo gandal ceerno joɗɗo ceernagal biyeteɗo Dia Mamadou Moustapha mo Lougueur Poli boɗeji ɗon koto rewoto mi wi ñanden Lougueur Poli boɗeji walla bingel ñuuƴi mboɗo ɗin jogui inɗe belɗe haalde to banggue Pulago to leydi Mauritanie haali ga leydi Sénégal bingel ñuuƴi ko e Lougueur Poli boɗeji ɓooyi weldemi e nokkuji goɗɗi mbaɗi noon ma e garta ko aadaji cosaan aadaji cosaan waɗorete e wallahi no kaldunde no lugge koɗirte luggel ñuuƴi ngara tan jee ñuuƴi saare kordolle ñuuƴi no kodi ɗon hanti ganda ɗum teskoro ɗum mbaɗa ɗum inde luggere pooli boɗeji ko noon ko noon wayi fof ko ɗum addata ɗum Allah addanimamo tan oɗon woni sababu Saydou Wuwo so woni sababu hawaytiji ɗumen kanko mo ganduɗa ko de mini jaaka e de Mamadou Moustapha ko dede o en jetti jomson makko Dieynaba Oumar Belal Sall mo banaji ɓe goni koto France o en mbi Allah wat janje Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo to banggue gande men ɓaleɓe fina tawa namdotmami ko ɓedde sa ɓeeti ko aduna o wayli ko banggue karaleji kese fay ñallangal hande holko jiiɗa no bilew ngu tolnoyi hande no gande men tolnoyi hakkude mo onon safoɓe e safoteɓe Abou ko technologie ko ari ko ɗeɗo gueɗe gaari gande fof ɓeydi ko yajde kadi fenade kadi ɓeydi majjude saabu kada haala fof haal ka ganduɗa gonga kalɗa fof koko artata e ma a wawa ñoode a wawa ñumbade nden golle a wawa suuɗade nden golle ko nder suudu rido boɗeje artire ko toon yimɓe ñumbotono so gasi kadi gasi hay sa wi meeɗa arde ɗam ala biyowo ko gonga sa wi o tottinomi ɗum mi yiyani hen wiyata ko o fenat tan meeɗa ɗum yiide bon kono hande kala kaɗa waɗa hen koye boowal woni wat ko ganduɗa wat ko laaɓi mbasa kadi aybude ha ɓurta saabu yimɓeɓe hakkillaji ɗi fof gondi gande ɗe fof hande ɗe ganda woni e Sénégal e Mauritanie e Mali fof goto fof hande goɗɗo heɗoto goto fof wonti ganda e dow goɗɗo ɗo ɗo gonɗen hande goto fof ko ɗannantono yilton bata mum lacciri faye Mali
faye guine wiye yeehi ñeeri yeehi ɓundu yiili ko gandal safroyi ko ɓuuɓri hannde kay ɗum ɗo webtini ɗum ɗo ɓeydi webtinde ko golle fof ko ɗum webtini ɗum eyyi ɓeydi kadi tampinde kadi yimɓe saabu hannde ko wiyete a yawa ko tawa a keɗoɗa neɗɗo tan nelda ɗum jawdi ma ko hoolare gonga ko hoolare te kadi fawi tan koye nande a yiyani anndaɗo jeeya eyyi ɗum noon so watti wadde yo taw annen ndimago ma ina hedde ma eyyi a jaama ceerno Moussa to banggue gande men fina tawa hanki musidɗo goto namni wonko kalnoɗa e dutal wonko kalnoɗa e gertogal saaha noon en kaalata yewtere minen kaali en kalti tawa ɗo kalten won jewte men ɗe cuwata woni heɗede firti ko annoon e yaaji ñande neɗɗo nani nde siko joni joni ɗum yalti taƴe siko joni joni yalti hurto wona e namtade hen musidɗo goto ne Saydou Wane jaaɗo Jowol o wimi ko Moussa hanno e ngaari kumandi tawa fano ko yengge jogani waɗede waɗi wo amen hokkendelaji kewɗi an ko mawɗo haltude ɗum aɗa andi mbimi heɗotoma ko anduɗo heɗotoma ko fulɓe wonama sa feeñi ina gandi mettat hen neɗɗo kay ko kaala hen koɓe cuuɗatno ɗum woni min ko dañanmi ko ɓuuri waw mettude yimɓe haaldude ko suuɗateno eyyi kono wonde wawa won walla wonata ala fof ko pellinmi haalɗo tawata ko mbeɗa andi walla mbeɗa jogani ɗum dalilu e nder ɗum noon tiktok ruji en ɓe ƴettata émission balɗe guerɗo wonde ɓe taƴa joni ɓe nanno kalɗen guertogal ɓe gaddi guertoɗeɓe ɓe darni yeeso ɗon kalɗen mbabba ɓe taƴa kuppa ɗum ɓe gadda hoore mbabba wona enen mbaɗi ɗum enen kam wiya émission ko woɓɓe taƴinanne ɗum ɗo men te wonen kadi ndeyanaki saabu lawol no haɗi ɗumen wadde seeɗoji mumen wonnode ɗum wi min komi tiktokor ko gueɗe ma tan fofam ko hen min kam ala gandumi hen hay min kam mi anda hay tiktok kono ko no o noddi kam o wi kam min ko manda ko kontam ko kala ko mbaɗɗa mbaɗmi hen mi anda no foti heɗoto eko yeɓata eko dañanmi hen mbimi bisimilla ko ɗum tagui ɗum waɗede ka goto fof yiito hen hoore mum goto fof kadi ina wona hen ganda janggaɗa kadi daña hen teddugal walla tindina goɗɗo daña hen teddugal walla wiya mi waɗima enen kam en cuuɗaki numéro goto joguiɗen jonde wotere jooɗiɗen kala ko jagni hen neɗɗo yo artu namnito walla kala ka famani hen walla so wi sa wi kam ɗum ɗo mi famani ɗum walla wona gonga mami dañ hen gandal expérience ngal mbawmi haalde saabu ko ɓooyani ɗo ko e groupe woodi jiɗɗomi toon yeddude o wiye boyeje dawaɗi fof poti kala biyeɗo boyi ko ɗiɗi tan wonata min wi boyi ko debbo e gorko wonata ina gullo noon o wulloto ha kawri to mbaɗa groupe kono sina jaaha dewte fof ko debbo boyi ɗe jiiɗa gorko fof debbo woɗɗani ɗe jiiɗa debbo fof gorko woɗɗani boyi ɗiɗi dewi kewani yadude debbo e gorko tan wonata joni noon kalmi o wi wona gonga boyi yo jagguiri tan e dawaji men guro ɗi poti fof ko gotum ne ɗi pudorto ni no mbaɗata ni ina waɗa noon kono min mi noddi mbimi ɗum beela boyeji ina loggodiran dawaji mbaɗani ni wadde wona gotum so wi ko gotum rawandu kayum kalade wonde rawandu rewru nde ko ma aduna yi ma suuritode iwo boyeji noon hay goto meeɗa yiide ɗo gondata beela ɗum ko gotum wona o wi ko gotum min namnimomo beela mi meeɗi yi boyeji debbo e gorko no loggodiri kono o jaabaki hen de eyyi wat noon firti hunde fof jogana ɗum dalilu kala kada haala joga hen dalilu ko neɗɗo anda kadi yo wi anda wiide ɗum ɗo wona gonga hay dalilu goto joganaki ɗum ko yidde bonnidde kono enen kala ko mawɓe fulɓe ɗum tan namnotoɗen ɗum tan betteten mbaɗanno eko jaharanno e taagu maysuji mumen eko mbaɗanno e gande mumen ene dawranno e aadaji mumen eko goɗino ko ɗum tan betteten ɗum tan namnotoɗen ceerno Moussa fulɓe ne joguino
ko teppata ne joguino ko paddinta ne joguino fof kono guykaji ɗi ne ɓeydi heewde beele fulɓe natta jogade gande ngam wawde faddinde nayyi walla humde walla ko wuyɓe ɓe jogui gandal ha datti ñawdannoɓe e aɗa andi Abou en kaali ɗum ɗo ɓooyani ko faddinannoɓe faddinannoɓe ñawdannoɓe goni wuyɓe ɓe mbatta wujude joni ɓen gujjata an pullo ñawdannoɗo paddinannoɗo ganduɗo ko faddinde ganduɗo ko ittata faddinode ko an wonti gujjo joni hono daɗorto wadde nduwalde Samba Diéne beele ne Faabu Aynaɓe en tampi no feewi Faabu Aynaɓe en ko ɓen hannde ɓuuri won cefol ɓurgol moƴƴugol cefol ɓurgol labto e faddungo ko jeeyede Faabu Aynaɓe saabu Ndourwalde en koɓe nafi ko fulɓe e kamɓene bange keedmo kamɓene eɓe jogui bange mboɓe keedi fof koko wallata pulago saabu naggue fof majjungue e Sénégal e Mauritanie e Mali soɓe jii ma renede ha jomum yiyta kala majjiraɗo haali sikoɓe jayini ɗum ko ma yiite walla andede naati kono Moussa ha joni elle mataw mbiyanmi ko mataw gande c'est à dire wuyɓe ne mbawi wonde wujjoɓe kañum paddintono mais joguiɓe jawdi mumen mawɓe wenannoɓe nden ɓe feŋannoɓe nayyi gona yilade noon ko yaade ɓe so neɗɗo yiiɗi nayyi mum mbayi noon holno mbimami noon nden nayyi coggaten ndiwaten tawata nayyi ko ladde walla ɗum ɗo mbiyaɗi cas jaada hen jeeyiya joni ko L2 arata jolno nagge hoɗo faddungo woto nayyi jaadi woni ɗo ko namna faddungo nden ko yimɓe mbaɗanno ƴetta sammunde jarna nayyi ma ƴetta katatal jarna nayyi ma so mbiyam huy tan lelo e leydi karla nder sammunde e katatal ti ani tikkirtini aɗa andi taki gande fulɓe ɗe wonde hawnade ko ittat jikku ɗum totta ɗum ga no sammunde waɗata ni itta jikku mum o totta ɗum jawdi ndi itta jikku katatal sa wini feɗenuma tan harloto wona yiya sa memi gañangi soki waɗi ni sa ummaki ɗon ki artata e joni noon sa totti jikku o jawdi a wawa wadde feere ha coggadi hande yaha so ndi tigodiriɗo yahata nayi paddinayi jaɓata yaha a wawa naw joni noon neɗɗo soodoɗo julaɓe nayyi ɓe eɓe gandi fulɓe ne paddina nayyi kamɓen soɓe coodiɗo gaari walla nayyi e neɗɗo wiyama nayyi kaari de jahata eɓe jogui koɓe tindina eɓe jogui koɓe gandi ɓe sawru bawami tan ɓe tuute hen naggue fof gueɓe piiɓe mbi ɗum daar sawru bawami soɓe pii tan yaha ɓe tuute hen soɓe mbi daar jolof gui yeƴatako so wona daar eyyi ɓen noon noon so gonti woyɓe beela an paddinowo mayis Allah weɓata eyyi ɗum ɗo woni faddinannoɓe e humtannoɓe ɓe faddungo e aynaɓe kamɓe goni woyɓe wadde joni feere wonde ala wawde ɗum feere konde ɓeeɗo honmo kalɗa ɗo joni o Nduwalde Samba Diéne ndi beeli en mbaɗan nde ko nden woni gonga fulɓe yo kaɓɓodir Allah addi ko weeɓi WhatsApp ɗum ɗo wona yimɓe pewni ko Allah dañi ɗumen nayyi ceerno Aliou Thiam de gujja ñandede wanno ko haaju yimɓe foof tan nayyi ɗi jeeyi ndewiɗo deftiɗo kala mo nayyi mum gujja waɗana noon ma yiitu ko yilotoɓe keewi ñande e semaine o ala almuuda ala pulla ala gaynaka nanɗo nayyi ceerno Aliou Thiam gujjama foof reena o jomum waɗa WhatsApp o jomum horiɗo fayi horiɗo yeehi ɗo daari fo yimɓe gandata ko ɗiɗo nayyi ha nayyi mbiya teeɓ e wadde so foof en mbaɗi noon nayyi jahata kono noon so tawi yimɓen cuuɗma ina gandi nawɗo nayyi ma ala kaalo jiya nayyi neɗɗo e daral aɗa wawi waɗa o jo mbaɗa e groupe Ndourwalde en e yiite ndeƴƴa ko an tilfoye nayyi ɗi ha woni hen ni ko neɗɗo mo kodduɗa nayyi ma gujje wima sa addi million mi holluma nayyi ma eyyi kala biyowo noon ko gujji kala biɗomo addu rokkam naggam mi holluma nayyi ma walla kay ɓen gondi to banggue ɗum kam ko banggue jawdi wonno to banggue rewɓen kalino hen jaggude neɗɗo e suudu jaggude neɗɗo e wona e suudu ha yeeña ha ɓesna taw ala caɗele ko nandi hen gande fulɓe jogotono ɗen ɗe beele ne heddi ha joni mi faama jaggo jaggueɗe e suudu usta koyngal natta wonde jaahowo wona e suudu guila e ɓesgu ha e ko nandi hen fof ha tawa ɗum ɗon eyyi aɗa andi debbo ko joni debbo sa addi ɗum tan koko heewi jikkuji gadoɗɗa fof ko joɗɗinde ɗum ina waɗe rewɓe ko jooɗotoɓe tan ina waɗe rewɓe so wona joɗɗina jottaka
sa wi ɗum ɗo taki ɗo fittaka hannde tan haɓɓat bagage mumen jasereɓe fof ko kaldeteɗon suuto ɓuuri hersinade gorko hay saɗa warandire e debbo ma nder suudu sa yeehi wona ɗon ha mbawli toon ɓuuri won suuture e debbo jaaho gonga ɗum tagi noon debbo jaaho joɗɗinete ina joɗɗine ina feŋe ha jooɗo ina wawne eey ko alna fof eey leɗɗe men ɗe fof gonɗe ladde ɓuuri jabde ko kiɗo kiɓe mbiyata ki batakareji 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 no woodi manda en heewi ille mbiɗum woyne ɓula en woyne kono batakare kam batakareji ɓe mbiye calangoje sa waɗi ko ni kosam jurtoto kanki gooti dañi catal ngol coppuɗa ñippuɗa ɗo fof wonata ko lekki daro ɗo lekki ɓurani ɗum jam leɗɗe goɗɗe ɗe so jaada neɗɗo ɗi putta kina jaɓi eyyi wadde e fiɓannoɓe nden piiɓa ha par mbaɗa hen ni kosam bowani jagga leggal bowani mbaɗa ɗum e peeje pour debbo so heeɓi ɗum wonta wi ala ɗo waɗa fof ɗon wonata sa wi fadam ɗo mi ara ummotako ɗon ha garta sa wi eggen ɗo koɗen ɗa ko eey tan mi ala hen ala ko noon wano e hande noon yimɓe jisi jalte on jama duttantono koko mbaɗatno feŋede innire hunde galle tan feŋre koye koyngal feŋete koye leɗɗe men ɗe tan waɗi leɗɗe ganduɗa biyeteɗe burle en koyle en ko peŋrete burle koyli e burle hayso neɗɗo soodino nagge hoɗe adde e nder jofde mum so waɗi leggal burle feŋigue ɗon innirigue ɗon hunde udum walla nagge wongue ɗi gonta sertude ummatako ɗon saabu nagge hoɗe pour wowo jawdi ko ma rene eyyi so feŋama noon ɗon walla waddama jawdi wonta ɗon ummade wonɓe ganduɗa so gaddi mbaɗi ko mbaɗata ko hen renetaki tan cukkata koye nayyi mabɓe jaɓate min fof mi yii gande goto nayyi mum e gooleji mum o orno dinta moynta haw arta kañƴe gondata te golle ɗe moynta sa haali tan bandiraɓam nan keeɗimi ina gandi mbomi kalanmi o nayyi mum e gooleji mum ko wala cuhloñ o ɓesnani wonde joom suudu mo jogui cuhloñ toksoñ nayyi ɗi to duroyto to fokko goole ɗe jaaha toon daña huuɗo ala deno o huumaƴ ɗi jaada yummiraɓe he ɗi ñalla ladde durde haɗi garta o nattina goole ɗe uddumo so itti tan goole ɗe mbiyana ndiwo pour yidde muynoyde tuuki en ganti jet tuuye hanti muynoyde tuuye muynoyde aɗani ɗum ko gandal kam gande mawɓe hanki gande fulɓe laaɓe ɗe joomu en ganda mbeɗa Moussa ɗum no weeɓi hannde yontamo noon sabu yonta Ousmane Dombo en mi ƴi baɓen mbaye Bintel en gala Dialalo en Hammadou Kounogal en yalla yaw ɓeydo no heewi maayo ko no hamme Mali en taniraɓe men woɓɓe waɓe noon minen kam min dontani ɗum beele arande Abou gandal añi fof ko wakalade mi famani a famani gandal añi ko wakalade ɓen no mbano adanni sa wayani noon a dañata koɓe dañno ko goo nunɗal ngal ɗiɗi buuɗi sappo gadduɗa e buuɗi joyi fof ɓe jaggat mbaɗanma hande goto fof ko namdoto jawdi kalis namdo otoji e galleji otoji goto fof ne yiɗi dañde oto saɗa ngawi capanɗe jeeɗiɗi ujunere saɗa nanggam ɗum tan jiɗmi haalde galle joɗɗo goto fof hande añi ko daɗede nden suuduma huuɗo aɗa hodde nayyi ma e kolce ma ala ko jiɗɗa ko dokkoɗa fof a jaggat aɗa reeni ɗum taniraɓe amen yo sasaji mumen bakko naata e ceete guri toroɓe mawɗe ina ñammin ɗumen leɗɗe tooke goto fof addano gaz mbiye ndungu nani gaare taani moon te onon an joni leɗɗe ma tooke ɗe keɓota ko leɗɗe tooke mi jogotako ɗum boom saabu e moccude tooke wanno ko nogas heewi yoɓede mbiɗimi heɓori yejjita hay ceefi joni gay natti joni gay sa leɗɗe tooke ma he huɓɓo nogas eyyi kay kalatmami tan wowno yoɓede sa moccama ko nogas buuɗi sappo en ɓen mbimi ko ɗon tollino ne eyyi ko ɗum ɗon noon tagui jomum yaaha ara e wuuro rendina ɗon nogo suuji
ha haaju mum fof humto ɗon addane gawri nden kadi nogas nafa addane ina nafa wutteji ɓornaji ha nawi radio ji boni fof wakko limce montoji arti limce montoji fili ɓoyɗi hande hay goto ummata galle mum han nawat neɗɗo li wutti ɓornade mo saga montor boɗɗo walla radio eyyi ko adunaji ɗi change ko changement o sa change nattat wade noon ɗiɗi leɗɗe ɗe ko ma gona jahowoto leɗɗe aɗa fewde leɗɗe heewa hen joni ko leliɓe sa lelima ne lekki ma ko jeere tan jeere caway tan ina wawi taw woni o weeɓata ina wawi taw woni o weeɓata gandal ko kalananɗa ko nani ɗon kono ma woodi hen ko usti kala biɗoma lekki e cefol gondi haalani gonga ko saabi haalani gonga cefol ko banggue mum haade no fiiɓe taw lekki tawaki wona gonga lekki no fewde ittire no foti ittir tan wona hay heddi tan ko fof kam koye gande men finataji kono doublete so neɗɗo ƴetti windi zuyina linnasi waɗi hen beele welo nguel jaatima tuuti hen yiiɗi tan ko yette kono gueɗel hen foti wawi yabbangue mum so gueɗe ɗi nandi ko ha ɓoye mataw hew doole ceerno Moussa noddidgol no wonno e nder leñol men ɗen mi yi ko ɓooyani daara jalo fottunoɓe musidɗo o sa yimo mbiyata ko ɓocconde ala ko noon wayi ko son kaldi noddidde o welma ko yata omo jogui passe so ala passe so waɗi mbaɗanmi ko ma addu koyngal beele ɗum ne heddi ha joni e meɗen Fulaɓe eyyi ina woodi ina waɗe ina heddi ko taki ɗum tan ko diineji adan yimɓe mbanon nde ne famɗude diine hande ina saɗi jaɓo wadde ɗum heewɓe ne mbima noon ni taw gollata par ce que ɗum moƴƴani min ina waɗi ko jikanaɗam tindinnomi hen ko ɗum focco dowbal eyyi ko wiyete dowbal eyyi sa wi jomum noon tan ɗo tawi ɗum fof ɗo toon ummoto so tawi neɗɗo liggiyiɗo hotani galle mum nawani bagage mum waɗani ko foti waɗ ina heewi boom kala mbaɗa ɗum so arti wontata ko neɗɗo goɗɗo heewani fewde dal moƴƴani wona ko moƴƴi e kono Moussa gartan caggal seeɗa so tawi neɗɗo o ko jaltinaɗo saabu woniɓe kadi jaltinta neɗɗo o ñande neɗɗo o yaltinte womumen o dabda yo yaltu yalla dande en hen o waynota ko ala jooɓari no yaari ni ɗum ko bakkar woni hen mais so walla ko no atti watta hay soko ewni tan ko bakkat woni hen eyyi ko ɗum wimi joni noon so neɗɗo wi watta artitane ɗo ko bakkat te nawoɓe ɓe ne nawa jomumen ɗo bakkat yimɓe ne lepto enen kam mbimi ko usti ɗum mbaɗowo ko boni waɗata ko boni tan ala hande hanki mbaɗowo ko moƴƴi battuɗo rentaji o ko dentotoɗo nden ina wanno tan jooɗiɓe ina parneri wiyede kala mbo sogui yahat kala mbo yiiɗi artu hande noon hayso neɗɗo ne waɗa ɗum yiiɗa ande par ce que aduna o ko udditi goto fof hande woɓɓe ɓe ne ganduma saɗa waɗa ko moƴƴi yimɓe ne gandi saɗa waɗa ko boni a ñiŋete kaaleɗa nden noon neɗɗo ne hoɗa e ladde mum kay goto dañɗo haaji fof moyto yahata mum taw ko liggotoɗo ko fewani ala ɗo haalate no kadi ala ɗo jangtete no oɗo udditi oɗo aduna udditiɗo gollowo golle moƴƴe fof nanda gollowo gonɗe golle bonɗe fof yimɓe gandat ɗum heddi noon ko yaltinede i fulɓe kadi ne jogui ko ittata e koyngal neɗɗo tan kaɓɓa e fondu walla sondu walla sondu hante jomum yahat deƴata won ha ngaɓe nani ɗo ndewi tan koye tallin dondi bagasuji mumen deƴata ɗo hunde nde diwi continue fof jomum kadi ummoto kadi yaha deeƴa wawa jooɗade sa yimɓe ɗo wima nane hunde fof tottete ko jikku hunde ayi mbima watte koko diwata so hunde kala de diwi hayso ka lelinoɗo feccere jamma ummon jaa so hunde nde jofi tan jiya jomum wodat leliɗano so nde wi kafe ndi yeehi jomum kadi hawrate e bagage wadde hoto Allah wat so ɗum gayima walla ɗum ma yimɓe addana battinta sa fof ndiwri jagge ne waɗi talko sa fof ndiwri jagge ne mbaɗana hundeji ala ko ala hen ko neɗɗo mo inde mum wadda ndiwi o mbiyanmi so woto Allah waɗi ndiwde so fellama walla woodi no wayi beele battinta ga e neɗɗo o eyyi mi laaɓaka battanɗe neɗɗo o kam hanti koko battini ha paari neɗɗo kam hanti mbo jooɗa gontuɗo kaga ne yaaha walla ina heɓɓiti ne yaaha
on kam ene yaɗa ndiwndimi so ndiwndi maayi walla maayi taw kayne hanti heddote walla taw hanti ɗon waɗata walla nattat annini waɗi golle jawo jaaɓo e bona to bange tooke nana haali musidɗo goto ko dendam so heeɗima mo faam mi salmimo no feewi o wi kanko bama en cafrirno tooke so neɗɗo naati galle o tan tooke ɗe giwat mais beele hannde ɗum no hedde galle mon he heddaki holɗum heddade tanam jibinɗo baba mo o siika mbara koñ gonkone e wuuro he fof ngara o hippa hen yulde o wi woto wodde mo gati ha subaka o woppa jam ɗum hannde mi yiyani baɗowo ɗum Allah o winan jafoɗa so tawi so jomum tawi o naati galle tan en goya toon tuutat toon paami eyyi bisimilla toon paami mbimi ko bam makko wona mi haalanimo kay eyyi bisimilla bam makko mbimi ɓuucco toon siika futuro ngo bara koñ fof jalta kala coorino guel wuuri he arat wodaɗo tigadiri o weddo hen yulde o wi woto ngadde neɗɗo ha subaka o woppa jam aɗa andi ngal ganda koko hawni alaji Moussa rangal mbo welano sa wi ɗum hunde so wimo an hande ɗo welma fof walma barguel ngal ka jooɗo memade ka coppeteɗo sa welama jaaha 17 étage ma barguel tawma toon ganma so laamu wi ne jagga ɓiwum walla no waɗa bandum hunde o wi sa mimimi waɗa mbaɗoji soppuma ɗum ne no mbaɗɗa ko wi ko fof mbaɗoji soppano ko gumɗo noon o wonano jiyo o yeeso ngo no muurino babam daari kayu sa naati galle aɗa wonde tooke wona e naati tan ala ko yiyata gonɗo e tooke ne ɓuyti ha foti ni min kam ko kawritmi o itti laafa mum tan o fawa e hoore on tan o jooɗo wona yewtu tan jiya on no ɓeeɓa ha tooke ɗe gasa neɗɗo haalata koko kadi heeɗiɓe ɓe jiiduɓe mum eɓe o jibini eɓe o nani kadi ko kalaten ko sa fini tan wiyete ka fini min ɗi puɗɗoto gorko goto ne wiye yero hawayel ne jeeya guiya debbo no woni paale jamma ina leeli ɓiyum barguel ari soppi cukalel ngel wawli yummoddo gari maɓɓe maggel tan kadi ndi yaari caggal kadi ɗi wi ɗum tef ɗi soppi ɗum ala ɗo ɓe jahani ɓe ɓuuti haɓe mbayani dene ɓinguel ngel ko dende tan yummiraɗo banggue oɗo foof no ɓuuti ha junggo yowi ɓe gadda e oto ñande hen woni gowam mi tan Allah waɗi tan o yeeji tan o wi hoɗo Moussa woni yimɓe hanti ko kilifa so noddima tan a hulat mbi noto garimi o wi ara moccu hen o debbo mbimi jam mi hande mi dañi komi meeɗa dañ mi suusa ɗum no fewi kadi o yamri kam yomi ari mi mocca debbo minen min janggat ɗum galle amen guila aɗa woni cukalel mbaɗa duɗal majjum min jangga leɗɗe tooke joni noon no debbo o hanti mbeɗa mbami hulde mbeɗami haala tan mbeɗa tuuta e debbo ko ganda ko anda fof nan ala min kay ko jangganimi ko cefimaɗi eyo sira tooke fatuma tooke defi tooke tambi tooke min tooke tehta kam tehanta kam min kaariɓe kaari pou hanti kala cefol tooke ngol ganno mbeɗami tuuta tan o waɗi ni laafa mum o wi min cukalel ɓuuri waw yurmede o fawe dow maggel tan wona yewtude cukalel ɓiɓe ha laaɓi mimi gaynani tudde debbo e ha tan cukalel ɓiɓe ha laaɓi haɓɓode cukalel wone dillude ɓe ɗaani mbeɗa sikki tan ko avant midi ha takkusan balɗe ɗe ɓe ɗanatano e joni noon ha ɓe camarana kikiɗe o woppita ɓe jaaha joom galle o itti ujunnaji ɗiɗi totti ɗum wi ko ɗum ɓe gaddorno tan o itti o totti min ne wayi kono million mi meeɗa dañ ujunnaji ɗiɗi nden ayde ɓen jole otaje komi dokɗo ujunnaji ɗiɗɗi jaami haɗa heɓɓe yaade heɓtede ha janggo noddima an hoto kalis nden nanɗen han mbimi ka cikkatnomi ka dokku ɗo o wi nden nanɗen ñaama firtiga ina weela hante boni yiɗi nannudemi hen embo weela ñande ñamɗal 10 millions on taw hoppuɗuma galde eyyi embo weela min puntodira
min gonti yaadi ko yiɗi fof mi waɗa hamin batti ɗannidade min gila goppumi almudagal min e jiganaɗam jaadata Moussa ne ko leɗɗe ɗe ɓoyi daha o yaade mi watta daha bo acci ala daha no muusi jubbanu lekki ɓoyi webde ɓuri webde an jiɗade Mamadou Moustapha de mo liggoy pol boɗeji kanko ko kuɗol ngol ko almuud so woyi leɗɗe tan so renaki aɗa andi wirdude ne muusi kadi ɓurano jogui ko image ne mbayata lawol mum tan ndewata lawol mum sa woppingol ene wawi nafta dañde ɗum ga wonda ala nde wawi welma fof mbayata noon no jawama ceerno Moussa kongol ma cakkitol faade almuɓe ma ɓe liggodirta e yonta mo gonduɗa o e bandiraɓe eyyi ko weltanade Pindi TV weltanade kadi fewjuɓe ɓe ɗeɗo peeje ha gueɗe men fof batti hen yawtude e sababu kadi yettudema fof ko an woni sababu o sa yi hande gandami aduna o fof monde o fof indam yeehi to numéro am téléphone ala ɗo mi noddetaki te min mi meeɗa keryande hooram fewjude mami jooɗo e haala radio mi haala fof ko an Allah waddi men gonɗa sababu gila radio fulɓe gila teccani aɗa waɗa mi tetti hen ara haala ɗo ara gande jogui ɗon ɗen ni ha hande sinno ko manda wiyete sinno ko diplôme wiyete hande komi heeɓi hooram eyyi ɗum mbeɗa jogui hen weltare guila kullaji duniya Susane RTS Susa so en jaadin RTS mi heɓal les mi huula ƴeeŋani ha gayna émission mi gooten joni noon hanti a susni kam radio Teccar radio fulɓe ha en keeɓi ɗo duunade radio ji fulɓe ɗi duunade waɗɓe jawɗele mumen ha mbawɗen yawtinde hen gueɗe men e duunademo judde balɗe e wiide kadi almuɓe ɓe toujours deɓe jaafoto mi waɗima audio a lirani mi wini a neldinomi ɗum ha joni neldalam arani fof yoɓe gandu min mbeɗa yiɗi gonɗude mbeɗa yiɗi fewdu haaju neɗɗo mi ɓittoto tan walla mi wona e haaji sukomi lirani audio neɗɗo tan a wawa wonde neɗɗo aɗa ƴewana ɗum aɗa waɗana ɗum leɗɗe audio no sonaga mbiya aɗa jaabo mi wiya ha ɓeɗo yimɓe pawto ma won ujunere audio ara fawo hen audio no wawi majjubo walla jamma ara mi liira ɗiɗo mi horo fof mbeɗa yafno ɗumen ɓe ganda kam min ko ɗum tan woni ellam mbeɗa añi nanami koloɗami kalnami haaju ɓerde ma mette hen mbasa weltade hen ɗum ko jinmi ko fewnude haaju neɗɗo ñande fof neɗɗo noddimi wimi mbaɗanɗami ko de alhamdulillah mbeɗa yetta hen Allah laabi wan noon weeɓani kadi ñande fof neɗɗo wi mi yiyani mi yetta hen Allah kadi o yiyani ko Allah alamo jaɓɓirde gandal mum mi anda woto mi murtude hami sikka wonko mbawmi hen ɗum ko mbeɗa yettira ɗum Allah min so aɗa haalanami haaju mbo mi wawami no wima noddu biyeteɗe kaari walla yaata biyeteɗe kaari ina wawi ɗum ko yidde yo haaju sinno ko yidde ko dañi haade hoolimomi somi hanne hooram hay sono wonta fenani ma wood kam ko dañmi ma wona a jarama ceerno Moussa ɗum waɗi no cheikh Djibril ceerno men waɗata ni ñande fof so ƴewanima yiyani sa joguima milliard wima ƴeewo ceerno ka teɓe neldata ɓe fof o meeɗa yiideɓe o meeɗa andudeɓe min hanki dañi koko hawni jafada debbo goto noddima o wi biyeteɗo cheikh Djibril wi ko an gasnata haajam yomi yatama ma e garta waɗa yewtere spécial kanko waɗa dalen gueɗe makko e golle makko e gandal makko e nafoore makko nde o nafata nde yewtere mbatten so heeɓi ɗum ɗo gasi taw ko heerino cheikh Djibril inchallah Djiby Dieng jogui caméra o yaafo noon sa o ɓurti no feewi tedniɗen yewtere nde ko mo ganduɗa ko Saydou Wuwo Sow wondude de Mamadou Moustapha mo liggoy poli boɗeji e mo ganduɗa ko Dieynaba Oumar Belal Sall mo Sinthiou Bamamɓe noon en kalat Samba Gollo ko e colonel Diallo woni Samba Tias e Oumar Diallo en jetti yeeɓiyankoɓe Pindi TV yewtere gande men ko ɗo ka ten ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi